أي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. بسم الله با إن قديما إن مالوريما كدي إن جومن. إن قديما قدريدن كو إلى الله تعالى لام دو لامي دو لامبي لامابي مولا نندو ودا فنيري جاكورا دو أدين إلاكار. Tagal de pudilen pudoriden jommen eden jula e kadi do tagede takiti do fenje mubure mum kaldo tako julden koy hatimul anbiya imal mursalin muhammadu haydo halillah julden ko o mo yimbe e jinneji kam e seydaneji tagara sababu de mum en juli e muhammadu rasulillah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Caggal Allah ibnulaɗo mum disnoroɗen ko seeremɓe men e waliyaɓe men to seeremɓe ɗo mbarkinoroɗen kodda adama ayse eliman siré samba demba ali moctar tal to halwar on wiyete cheikh oumar yakare liggol aadi bil aadi ko ɗon e dirri lamba jara jasa salluɓe sabiran gorka ali pati baga udda jura aɗa jongol aadi bil aadi en mbaɗat tekku tekku jeen ha to e galle alpha mamadou amadou ceerno mamadou siré juuroyoɗen tanum sogno mouhammad hamedine o juuroyoɗen alaji gonga e gonga julɗo makka wangi madina welli kaaƴe jamra lutti kadi juule rasulillah en mbarkinorima ceerno ahmed tijane lolirɗo ceerno babo tigui tigui eliman balle walalde ko awoyeta caggal nde barkinoriɗen ceerno ahmed tijane jaaroje e manoje fewde aljuma gambi guji hen ɓooyi on ko nenam yo Allah yurmo yafunen jaaroje e manoje e fewde jaltaɓe seydou salli kalidou on ko babam yo Allah yurmo yafo jaltaɓe e ko wona ɗum yeeɓiyankoɓe Piindi TV yeeɓiyankoɓe télé men télé Piindi TV mbiyen yanode kadi arti émission mon sifa hanki pinal hande tawi ko émission moɗo wanta on ɗum jaltaɓe sumare seydou salli kalidou makko mo balle walande salliɓe salmila bandiraɓe sehilaɓe jibitanɓe fuute kumbaɗo tule ceene mama guendi to cooji ngulara barkeje dande maayo mbimi émission o noon hande omo wondi eko wiyete ko surprise eɗen joguiɗo henne nalanke men kesso pul garɗo ina arde mbusuji mum nalanke mo gandanɗa hoorema tigui tigui ko nalanke bawɗo serdande en hanki e hande nalanke jiɗaɓe moɓe teddinaɗe sukaɓe guittanaɗe gueɗal yo tumatimi mankade suko dimo bobo joom jamanu mo mbiyatmi ko kam woni hande jontaɗe jontidade saaha mami aroye e inde nde mi sakitoro yettode nde kono to joni joni ɗo mbimi ko muule moni kanko mboɗo yiɗi o jaabomi o jabtoromi dande makko nde ha ɓiɓɓe fulɓe ɓe mbawa andude holi o nalanke mbaɗaɓe invité e nder émission men sifa hanki pinal hande e nder Piindi TV ɗum noon bisimilla ma naɓe oyneliyo ala oynele woni leydi jam yo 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 lise Abdoul Aziz Sara jadi gera sa ban bana yalla sinna
heɗiyankoɓe Piindi TV émission men Sifaa hanki pinal hande mbimi ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamɗam jibinande Fuuta e Kumbaru tigi tigi ko noon keɗori noppi mon ay mbimi hande debbo ceɗɗo sernan on condidi e cegle no kewmi wiide ni wiide ne wawi bonani wiide wawa bonani ɓuuri bonde e aduna ko wiide ne wawi ƴeewe ƴewtide tawe wawa kono Allah haɗan gonkiniɗo ko wonani namde ko jogaki marine herse mamma baydi mbimi aɗa wawi kuppandemi so o hande yimɓe ɓe duttoro tan ko aada o e cosaan mboɗo yiiɗi ɓinguelam ngel mboɗo yiiɗi afo o yo sernanam hande condidi e cegle ɗe mbimi bandamen on keptini o ko ceɗɗo jeeri mbeɗu ganna sammariya moola baroga demba takko samdigue seega mo saɗaka ñalade jadeteɗo holla birɗe e pelleteɗo nagga kuure coddi moƴƴo Kumba Yero Daali Kumba Samba Salum Kumba Maymuna ɓuura Demba Adama taɗum Bukka Demba e Jayyo Demba taɗum Seydi Penda Dieynaba Jinda somi wini mi nawoto e holo saare Ali Malum ganna ganna mboɗo udda jula sanga anta ƴogol ayi somi welama yaha to to mbule e wendi jeeri awgaɗe e wendi waalo wendi gudda ngoore maladu sembe yare rutto kadi loote oɗo ko Mariame Jeeri mo mbiyatmi kalfinaɗo Allah halfina Mariame Denga Ali Racine Ali Amar Ali Aljum Misa jammam tan Ali Digal ɗum to waali joola ñangnemo kala ceero mamma baydi sen certe ɓiɓɓe fulɓe ɓe hannde maɓe ngandu ko Allah yaɗiri koko jumɗi ɗum noon Mariame Jeeri mbimi ko fuurankoɓe cohlani hay hunde so wona cosaan min noddiranima haydara so wona ya ruttona min e aada o duttanoɗa min kadi e cosaan o haala ka hewata ko ndin gaddana kam deuxiéme morceau amma tara wini lete mudu furna kange ayam parade kalisi wore lo wala urele ayo gale amma tara batari yalla kolle ya aide le woni le amma tara wini lete mudu furna kange ayam parade kalisi wore lo wala no puɗɗoriɗani ni sino ko sagam basen namnodirde nde wonno to ndima ha ɗo kala ɓiɗɗo pullo ina waɗa sentir jimri ndi nde wonno ko jimata ko ɓop ko ɗo ɓuuri yihinade to banggue pulaar nde wonno ɗo sa yimi ɗo oyleli yo tan won ko firana won kadi ko joforo nder ɗe bowat oyleli yo fof ko pulaar tabarakallah machallah kalifma Allah ɗum nde wonno ko waɗate ko fof ɗum ɗo ɓuuri wonde gonga saabu ɗum ɗo koko satta ina tawa ina tawra yo jur boye wata bonde law ko heddi ko noon Mariame Jeeri Diop seeɗa tan jinmi namnadema to wiyete Mariame Jeeri ɗo joofima nalankagal wona so wiyama Mariame Jeeri Diop tan ina anda ko debbo pullo ina anda ko debbo naalan ina anda ko ndendiyanke leñol ko katante leñol ko dariɗo ko dadiɗo ko daraniɗo leñol ko hattimi man ka wadde noon mboɗo namno to wiyete Mariame Jeeri joofo nalankagal ɗo Mariame Jeeri mari naati e maggal holko jeeyi sababu kadi ko Mariame Jeeri ina naata e nalankagal alhamdulillah en jetti Allah en jetti nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam en jetti nene en jetti baba en jetti yimɓe e sehilaɓe e hoddiɓe kar machallah Mariame Jeeri nalankagal ngal ko tan bellel daali ko tan barkalito mi nanani
komi tanum bellel daali komi tanum barkalito Fouta fof ne andi bellel daali Fouta fof ne andi barkalito wadde ko jiɗɗa wiide ka cattuɗo tawɗo nalankagal cattuɗo tawɗo nalankagal hol bellel daali ko bamum nenam bellel daali jibini yayi kañum jibini nenam hay goto wiyanama woy sayo eyyi jokkude en ɓaydam wiite ko Kumba Yero Daali Kumba Samba Salum eɗen gandi on kanko barkalito on barkalide e bellel daali ko sikilaɗe ñebbe gawri pudde yi ko jiimi nan ko nani woni fof jibini inniri goɗɗo e meeɗam jokkude en sikilaɓe ko sattidiɓe kamɓe kadi jadanno nalankagal maɓɓe ne yooti kono hunde fof ko sababu somi woni tanum bellel daali woni tanum barkaliɗo so nalankagal am heeɓi ɗo ko sumari seydo salli kaaliɗo oɗo mo jooɗi samu sabu ko kañum tonti nalankagal am nani kam e boom pinal ndeysan yarhamu amil sall nde fooɗi sumari nde sumari fooɗi kam nde narɓe nalankagal nde mi nafara kono hande alhamdulillah en jetti Allah sababu fof ko o sumari seydo salli kaaliɗo yallumo yafote fof ko an ten sababu o fof nawten ɗum e tanum suwadu Demba Hammadi Ali Seydi Boubou oto ceerno men amil sall yallumomo yafoɗo e mari mayram min mi sohlani hande ko yam ko hande ko yam ko an wonno mi sohlani ɗum min jinmi ko yo en duttito ga tabarakallah machallah yo Allah yoɓe moƴƴere ɗantuma ɓerdema no pewmi wiɗi yo Allah yoɓe moƴƴere joguro kunda ñebbe gawri puddi no mbinoɗa hakkude jinnaɓe ɗiɗo yaaɓe ɓeyni ko ñebbe gawri puddi ɗum ko hakkudaɓe ma wadde noon wonno tan ko hakkude laañi e ni no puɗɗoriɗa nalankagal ngal ha joni Mariame Jeeri ko adi ko eɗen natana namdal men ɗimma mboɗo yewni jimi hanki ɗe mboɗo yewni ɗumen saabu o leli o mo ganduɗa o ene waɗi kadi morceauji goɗɗi ko wayno hiiri yo hiiri ko wayno ceɗɗal ko wayno hiiri lengen ko wayno alli yo ya Allah ko wayno haylella hande mi rokkuma ɗum joni noon hiiri o jubbanam wiiɗa hande tan junnade e namde ɗe komi wiiɗa fuurankoɓe ina panma ina pandima ina pattima ɗum noon gaddane en woni aɗana bonna émission ko dande ma nde no mbaɗata ɗum ni min mboɗo teski e yam ko jinnaɓam maayi ko mboɗo yayi woyde tinno Mariam hoɗo waɗatno tabarakallah machallah fof de ko haata samba hoɗo way Mariam Jeeri Diop mbiyatmi ko yo Allah wuurne yo Allah wuurne mate aɗa renana en fina tawa fulɓe o
yo Allah wurne mata ara renan en ko satta tawa tawra fulbe ko amin tabarakallah mashallah no bimini ada andi so tawi mi wi Mariam jeeri mi namna kima so wana ko hanki ko mi wiyani ya addanam so wana ko hanki ko andude mi o mo namno robi holi kany temedere hande e nalanke mbiya dumen yo ndutto e hanki e hetti hanki so jeeyi ha boyi be gartat wada hade artude ko be ngala puddaki be ngala to be puddori bawdo limore non fuddorto ko go tabarakallah mashallah to fuddido to fuddorado ko to fuddede do a fuddimo do hande non jinmi ko fuurankoɓe ɓe mbadda e mumen to joofi aada e cosaan taw a memanta min ko ɓurɗa wawde hande oɗo saako woni hollum la musique moderne so wiyama hande musique moderne ina anda tabarakallah machallah Mariam jeeri koko haaɓi ina handi koko waɗa reconnaître hande sur le plan international kono en cohlirani ɗum Mariam cohlirɗen Mariam ko fina tawa o cohlirɗen Mariam ko aada e cosaan o Mariam namlam fof namlam fof mi yowi komi jowɗo namlam ndin ko yaatanam 3e morceau elle eɓe mbiya wonde Mariam ko ceɗɗo jeeri mbeñu kan ceɗɗo ko to banggue hindi ka ceɗɗo to banggue hindi wona to banggue hindi ka ceɗɗo ni no toroɓe goniri ɗo e balle walande gallum koɓe goni ɗo e balle walande subalɓe goni ɗo e balle walande ko noon tigui seɓɓe goniri ɗo e balle walande ɗum noon so wiyama Mariam jeeri Diop eɗen gandi ko beñu ganna sa Mariam olo baɗogo demba takko sandigue seegama saɗaka ñalaɗe jejeteɗo holla birɗe pelleteɗe nangga kure joni holmo wondi ɗo omo wondi ɗo ene goto e taniraɓe dikko Hammat tawi ko tanum korka Hammat tanum Abdoulaye Hammat tanum Salif Hammat tanum Demba Hammat ɓiɓɓe dañɗo dikel dalaɗi birom takko jeeri miija muyni Samba Sadiga pullo perede goto e taniraɓe Samba Diano Ali Amaral Mays jeyɗo kaara takkitiɗo mawɗo walade mboɗo heewi so kumalleji ɗi dilli yo rewɓe seɓɓe ɓe ɓe las so borongaji ɗiɗi otti taballeji ɗiɗi jayni so nde wi duy galle Diano nde jabtima dayi galle Diagaraf so dimaji kaɓɓama kure ga e peccama so faylaji lowama ɓe kulamaji ɗumima mbimi eero ɗe taniraɓe Samba Diano Ali eero ɗon taniraɓe dikko Hammat Korka Hammat Abdoulaye Hammat Salif Hammat Demba ñalade o ñalade o eyo ko ñalade o
julelio Cerno Mama Eli julelio Cerno Baba Elio juleli man e julelio Cerno Seydi Eli timmi tabarakallah machallah jule elio jule e eliman hanki so tawi dañi ko walda walla dañi ko hirta to diri lamba jara jasaɗo to tabalde ñallade hiira wala ɗum woni to galle jaaɗo ɗum to tabalde ñallade hiira wala ɗum woni to galle jagaraf ɗum on saaha so tabalde wi duy tan ina anda ndi ɗum tabalde holkode haalata holkode jayni mbimi balle walande salluɓe sambiran heɓrano ko kure e tondi sabu ko dulndu wonno ko taaniraɓe monɓe lewno ha yaaji leydi ndi heɓrano ko ƴiƴam e warnede yo allah yoppa mawɓe men addinoɓe ɓe moƴƴe madame jeeni wallahi mboɗo yiɗi namdodirdema allah ina andi kadi mboɗo yiɗi namdodirdema kono noon won ko jinmi hollude ɓiɓɓe fulɓe ɓe jinmi koɓe pawa hen guite mabɓe ɗum tagi hande namlam komi jowo jinmi koye duttoɗa e caccaccen Mariam e nder lengi mboɗo nananno eɓe mbiya hiiri yo hiiri mboɗo heewi nande kadi so tawi mawɓe ɓe ɓe noddima nde wonno Mariam ko Mariam mawɓe ko Mariam sukaɓe nayeɓe ɓe so tawi dawri belaɓe mbiyata ko Mariam jeeri so tawi sukaɓe ɓe dawri belaɓe mbiyata ko Mariam jeeri nayeɓe ɓe holkoɓe noddirta Mariam ɓe noddirta Mariam ko yo Mariam siftinɓe hanke hetti hande sukaɓe ɓe holko noddirta Mariam sukaɓe ɓe noddirta ko Mariam ko yo Mariam andindi men jamano o hande holto yaara wadde Mariam komo Mariam hanke Mariam kadi komo Mariam hanke mo hande o mi sohlani cohlumi komo hanke o wittonoɗani e hiiri arlene eyri jamala eyri
nam waɗi fayida haɗani wadde fayida wat fayida ɓayde watti fayida ko onon keeɗi kadi keɗɗori noddu noon ko siftinde on tan ha joni de gonɗen ko émission men Sifaa hanki pinal hande tawi ko émission dogo e nder Piindi TV walla mbiyen télé Piindi TV tabarakallah machallah ko siftinde on tan e ni no kewnoɗen waɗirde ngol ɗo noon sawru mbabbu koko change ko Dakar tan gonannoɗen ko jalimal ngal dirali yaaja beddaji yooɗa dagotoɓe Dakaru nja e Lebu Demba ko toon Allah wanno en ko toon kewnoɗen wadde nos enregistrement hikka noon walla ngol ɗo noon en mbaɗani Dakar tuɓiɗen ko wadde ɗo e balle walalde salluɓe sambiran holtoon e nder balle walalde e nder galle toroɗo ɓi toroɗo Samba Gaari Juma e Jama toroɗo mo mbiyatmi Goro Badiou Yummum Goro Badiou mo ñawa umata Goro Badiou mo wattitano boni Goro Badiou mo beeni joɓi mo mbiyatmi Mikayilu dañɗo mo haɗani balle ɗawani balle dañɗo mo riwani kadi ñagotoɗo ganduɗo ko moƴƴi koko bonara ko moƴƴani koko bonara moƴƴani koko bonara ƴeew hunde fof bona ha heddo laamu Allah ko fomuri anda woni on honorable Seybatou mo mbiyatmi le PDG Alpha Seybane ta ɗum Alpha Adama ta ɗum Alpha Mamadou Amadou Ceerno Mamadou Siré goto e taniraɓe soko ɗum Mouhamadou Hamidine gorko toroɗo baɗɗo koɓe mbaɗi rutti waɗi koɓe mbaɗani Mariam Jeeri aɗanni no golle ɗen jaruno kanko honorable winomi suɓaɗo seeɗo salli kalindu mbimomi labay o wi mi nani aɗa liggo e Piindi TV mbimomi mi ƴettama e Piindi TV o wi walalde naaɓe dañi haaju e ni no dañinmi haaju mbimomi mi famani o wi sa ƴettama e Piindi TV mata anda ƴetta ko walalde foof sa ƴettama e Piindi TV mata anda ƴetta ko walalde rew e walalde woro ƴetta ko walalde ko takkiɗo ɓe ko tawi ɗum kala o wi sumaɗo seyɗo salli kalil mi walluma ha yesso Allah mi wallodirema ha yesso Allah fuɗɗode ha wottode kala ko togluɗa e nder émission ma o eɗen ballodira ɗum te sababu nde mbimi mboɗo waɗa ɗo enregistré o wi galle inani galle ina yaajani hoore mum kala ko welma e kala no welduma waɗiri hono ngano on jifinde nde inani koye nder galle makko eɗen beela eɗen belti eɗen gonimɓe e nder galle makko eɗen mbaɗa enregistré tabarakallah machallah yo balɗe ɗe mbaldo bandiraɓe sehilaɓe hettiyankoɓe Piindi TV walla yeeɓiyankoɓe Piindi Média ha joni de ɗo e balle waladde salluɓe sabiran mbiɗen ko golle ɗe ina jokki saabu tabarakallah machallah Allah newni fuɗɗode ha wortode ha ɗum de sababu to waɗete no enregistré to Dakar ɗo a newima Allah newni ɗum so waɗede enregistré ɗo e balle waladde salluɓe sabiran hakkude laañe noon ko yidde wiide on tan eɗen ɗo taw kadi la porte est grandement ouverte wonande ɗeɗo nalankoɗe ɓe gandanɗa hoorema ko yiɗɓe darade ko yiɗɓe wallede ko yiɗɓe wallitede mbiɗen Piindi TV mbiɗen yewtere waɗore e nder Piindi TV Sifaa hanki pinal hande nde ɗo yewtere koye artani so wona wallude e wallidde nalankoɓe ɗum noon wonande kala nalan jiɗɗo wadde montré talent mum eɗen mbiya ɗum bisimilla so tawi noddi en inchallah ma en mbaɗ pere men mbaɗen peeje men ha ittinen ɗum gueɗal mum ha timma inchallah horeɓe ko wona ɗum ko noon ko ruttitade kam Mariam Jeeri mbimi en mbawa sertirde hono ndani tan woni en mbawa sertirde hono ndani ko cosaan o ha joni ine heddi nde wonno neɗɗo ɓuuri andude ko nehi neɗɗo ɓuuri andude ɓiyu mbaɗa andi feccere e fettirande e nder ko moftuɗa ko a yaltinani ɗum boowal kono noon mosoji ɗi jewnimi ɗi ko ɗi ɗon tan cuɓimi tubtimi mbimi ya yewtir ɗum rewɓe fulɓe e worɓe fulɓe ɓe joni holto watten morso biyeteɗo alli yo ya Allah o morso cariɗo catiɗo joguiɗo dañɗo gose o on dinmi ya ruttono min tawi ko booluji kadi dusatma e nder jimri bisimilla aliyo ya Allah sahiba biya waliyaɓe ajulloɓe jumaka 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 yabama mi jingama yabama mi jingama wonde jingo bombari futa
babia wadiabe ya julo be jumaka ekingori nani bumba Aha. nani bumba kari makiri bari tiwaon aliyo ya Allah sai babia wadiabe ya julo be jumaka efo banani jobelio ya ya Aha. jobelio Bobby. sibamu wade indi namba aliyo ya Allah sai babia wadiabe ya julo be jumaka efo banani jobelio ya ya efo Aha. jobelio sibamu wade indi namba aliyo ya Allah sai babia wadiabe ya julo be jumaka Eliyo ya Allah sai babia wadiabe ya julo be jumaka Mariam Jerry Bini. Jocket. Bini. wadiabe ya julo So be yama aliyo ya Allah. Eden ngandi. sai babia Wan ko ɗum fira. ya julo be jumaka So yama aliyo ya Allah. Sayibaɓe waliyaɓe ya juuloɓe haju makka eɗen ngandi ɗo wonko haalata pulaar wallahi ko heddi ko noon gaga haalande de aliyo ya Allah wonko yadanno ko yadanno ko ngamri saabu so wiyama aliyo ya Allah wonande anduɓe golɗo timolɓe eɓe ngandi no amrata ɗo wallahi ɗum noon mboɗo wiya ceɗɗo jeeri o mboɗo wiya kumba hawsude sinno aɗa hollumin aliyo ya Allah holno amrata ɗo aha noon so tawi a holli ko waɗa ɗum mi tekkirte mi wima waɗani mi holluma kadi no wayata ɗum waɗa me kamodane aliyo Aha. Allah sai babia wadiabe ya julo be jumaka aliyo ya Allah sai babia wadiabe ya julo be jumaka aliyo ya Allah sai babia wadiabe ya julo be jumaka aliyo ya Allah sai babia wadiabe ya julo be aliyo ya Allah Aha. aliyo ya Allah sai babia wadiabe Mariam Jerry. ya julo be mi woodi kadi mi woodiri ko ndi tigi aliyo ya Allah wayat wallahi mo fidiri cosaan mo fidiri fina tawa yiyani falide gonɗo nder hen tabarakallah machallah temedere hande ɓiɗɗo debbo sa wi ɗum amanam aliyo ya Allah wawa amde koɗo fannomo to fonno jofte ɗo Allah waɗanimo suturu to fonno jofte ɗo o jofiri ɗo tabarakallah machallah wonko ndenon toon fulɓe ɓe ko ndenon toon fulɓe ko yo jurmo e wasa bonde law tokkan min aliyo ya Allah ayo yo Allah yaafo yo anna ceɗɗo jeeri ɓeñu ganna debbo ceɗɗo parɗo koɓe mbaɗi rutti kadi waɗi koɓe mbaɗani ɓeñu gannutiɗaɗo e mawɓe teddinaɗe sukaɓe guittanaɗe gueɗal e yontuma timmi mankani ceɗɗo jeeri joom duwaw mo yoɓaki guddi joom duwaw to banggue yummu
jom duwaw to bange bam jom duwaw timmudo kadi to bange ceerno mum mbimi ko en certani de ɓingilam ha joni ko en jokkoɓe morso haylella o wonde kadi aɗa andi ko morso aada e cosaan balle walla salluɓe sambira so wiyama haylella ko innago Allah ko la ilaha illallah so wiyama haylella yaade e ko yiɗa yimede ko kono so wiyama haylella eɓa lurtude ɗum te sababu noon walanaɓe mbiya haylella kono siftinde heɗotoɓe ɓe wona haylella ko la ilaha illallah woni gonga ñawam ɗum noon madame Djeri addan en timol ngol duttoɗen e taccaccani haylella woni gonga ñawama haylella woni gonga ñawama haylella woni gonga ñawama haylella woni gonga ñawama ñawama le picara kuni ñotama haylella woni gonga ñawama ñawama le picara kuni ñotama haylella woni gonga ñawama ñotama dendiraɓe naydide haylella woni gonga ñawama ñotama dendiraɓe naydide haylella woni gonga ñawama sidi yalyo gorel ngel pijannomi jamirde wi sella haylella gorel ngel pijannomi sidi yalyo gorel ngel pijannomi jamirde wi sella sidi yalyo gorel ngel ene gara kele timare patu sidi yalyo gorel ene gara kele timare patu sidi yalyo gorel ikaso belli wana minen maɓi kona men haylella woni gonga ñawama ikaso belli wana minen maɓi kona men haylella woni gonga ñawama haylella woni gonga ñawama haylella woni gonga ñawama kayo ndekere kayo on tigayam haylella woni gonga ñawama kayo on tigayam kidamo misika haylella woni gonga ñawama nangeji ngam naymi kara elbeje haylella woni gonga ñawama kara elbeje de kara elwitta haylella woni gonga ñawama kara elbeje de kara elwitta haylella woni gonga ñawama jamma fomonɗo jamma tarawel ɓuri bonde haylella woni gonga ñawama jamma fomonɗo jamma tarawel ɓuri bonde haylella woni gonga ñawama nenam banda manaɗa nomi ɗo haylella woni gonga ñawama nenam banda manaɗa ɗendana haylella woni gonga ñawama mamda danandal mi daradiri juula haylella woni gonga ñawama mamda danandal mi daradiri juula haylella woni gonga ñawama jamma fofonɗo jamma tarawel ɓuri bonde haylella woni gonga ñawama jamma fofonɗo jamma tarawel ɓuri ayo haylella woni gonga ñawama haylella woni gonga ñawama haylella woni gonga ñawama ikase belli wona minen maɓi kona men haylella woni gonga ñawama ikase belli wona minen maɓi kona men haylella woni bota watta soppana watta komin copana ɓitegale soppana watta komin copana soppana watta komin copana soppana watta komin copana soppana watta komin copana faddam rewre komin copana faddam rewre komin copana faddam dow komin copana faddam leles komin copana faddam muddalale komin copana soppana watta komin copana soppana watta komin copana o suko debbo o sobbara o waɗara kala ko sobba o Bitegani, bitegani. astafirullah hettiyankoɓe Piindi TV yeɓiyankoɓe émission men Sifaa hanki pinal hande mbiɗen ko ha joni ko hakkude men e ceɗɗo Djeri ha joni ko hakkude men e debbo ceɗɗo somi wi ƴene kala jiɗɗo fennude mi mbimi hono yettude caggal Listen. mbimi ina weeli neɗɗo o ina metti neɗɗo so ala ko heddi so wona ina ruttane hanki to joofi aada e cosaan mbimi kuppu biye ma ngara ɗo e balle waɗande salluɓe sambiraɓe kolleɗa fina tawa kolleɗa aada e cosaan ha wela Allah ha wela nulaɗo Allah Foɗan ɗo. fof inan ɗum fof kadi ine heeɓo ɗum yo Allah wurne noon Amin. sellilma nde wonno ko an woni grenier o Fof ko ko an woni kadi fawru Fof ko an. balɗe juɗɗe battane moƴƴe ɓinguelam guuɗa cella hakku fona jatiraɓe jatan jatiraɓe Fof ko so tawi ɗum ɗon yawti holno mbatten Sara Bayo. eɗen duttito e dalilu mo kalnomi nane o ayimi haali nane mbimi
ceddo jeeri beñu ganna sam Mariam molo komo hanki o kono non Mariam jeeri jokkadi komo hande o holno pamata ton ɗum gila fuɗɗa fewde ɗo eɗen e hanki ɗum tagi ɓerɗe ɗe nduri miijoji ɗi duttitima e hanki kadi mona Allah hanki ala ko ɓuuri hanki en jalti e hanki noon eɗen tentina ko kalnoɗen eɗen narana e hande hanki ko mawɓe jeyno ƴetti ɓami heddi ko yontande Mariam jeeri la musique moderne mboɗo yiɗi ya narana min e musique moderne o uddiren ɗon kadi golle men ɗe hade men uddude noon Mariam mboɗo yiɗi ya werlo numéroji maɗi sa werlima numéroji maɗi ya siftini bandiraɓe ɓe wonde an meɗen jeeri aɗa heeɓo so tawi neɗɗo o noddima so woni ko concert tabarakallah machallah orchestre o ko dariɗo son kaldi on nanodiri han Mariam jeeri arat arde e orchestre mum so tawi jiɗɗa ko lenganede woppuɗal kuttuɗo ɓeyno so tawi joguiɗa ko beela aɗa yiɗi weltinde bandiraɓe ɓe woppuɗal kadi kuttuɗo ɓeyno ɗum noon Mariam jeeri hadema natande en e musique moderne o mbaynodiren e fulɓe ɓe siftini yimɓe ɓe so neɗɗo yiɗi hebde Mariam jeeri hol tonggode ɗe rewata ha heeɓa ceɗɗo jeeri mbiɗo kam ndeysan seydi komi Samba Yede Samba Yumma Samba Jurum Deere Samba Keccoɓani ɗum ɗo fof ko an eɗen jetti Allah hande kadi en beltima en irti bayraɗe ko ni tigi wayanno a haali haala ka fof kala cukalluɗo aada e cosaan so ari walde bagalam ba fof no hande kadi min mi weltima mbeɗa wonde e guiƴam sekinam gila hanki taw hande aɗani ko ɓi nena yimɓe ne gona bandiraɓe taw mbawa wonde sehilaɓe kono Coumba aussi ko sehil ko giɗo ko aadi hanki kono est ce que gorko makko sabu Coumba woni koye dewgal mum kalde ummimi Coumba gila mi resaka ha dañi dewgal kalde ummimi Coumba yero motta ene yaadi hen ɗum noon min wimo Seydi Pam kono mi weeɓani yerno wawno jabde kadi ha ɓooya loowe salo ɗum fo yiyama yiitama kono Coumba ko giɗo aadi enke heewan neɗɗo yiɗi paso mum kono Coumba ko giɗo paso ko giɗo cinko giɗo joganiɗo kam konguɗi moƴƴi ɗum wimo Seydi Diop hande wonini kam diccade calmina lamɗo hatta mummaɗe jaada e koppi jaada e koppi suma Seydi Sali kalɓe an kam koye Allah ranɗanma machallah an Allah waɗane so woni tanum belloɗal ɗum fof ko an numéro ji numéro ji ɗi mbeɗo hokkirmon numéro ji artiste international ko 77 894 62 55 ñaaƴ seeɗa 77 894 62 55 62 55 62 55 mbaɗa la diva mbaɗa la diva walla madame Ba mbaɗa madame Ba Mariam Diop walalde bagalam Mariam Diop walalde bagal e an Mariam an joni ka an aɗa fissi koy mbeɗa wonde sukaɓam noon nani o wiyete Karas Kome ko ɓinguel Soumari Seydo Sali o ko ɓinguelam o kadi rontimi so wayani kay mi herse nder min jaada e lenggi min jaada foof minen ko o rontimi o ko jattaɓe wallalde ko jeema e wallalde ko teen o kadi ko ɓi Ousmane Hammadji o kadi ko baɗam ko baɗum so wayani ni kadi o namne o ko Oumar Diop o ko Carlos gasi oɓe dare kadi cohluɗamen foof yo tukuno e numéro o tabarkalla machallah joni noon Mama Bayti hono mbatten jehen Sara Bayo jehen Sara Bayo morso bellel daale barka leytu barkinarɗen ɗum uddiren ɗum uddiren kone warami ɗo ɗi itta ballam de mamma foli eɗi gara e mbaɗe kelle o e mbaɗe kelle o ande ko yoɓe tage ande ko yoɓe tage mbaɗe kelle o laleɗi gara bellel daali wiɗo bellel daali wiɗo Robert Khalidou wiɗo mawɗo mawni dala mawɗo mawni dala ko jimol tanam ayo tan bellel daali Soumari Seydo Sali wiɗo kam so wonno ko ɗenu mimi pame oroni so wonno ko ɗenu mimi pame oroni tan bellel daali tan bellel daali tan barkaliɗo ko ñambe gawri poti ko ñambe gawri poti eyi ko jiimi o eyi ko jiimi o Mara Seydo Sali ko jaltaɓe waɗal ko jaltaɓe waɗal
hande yo me tage hande yo me tage hande yo me tage Aha! hande yo me tage hande yo me tage hande yo me tage no to wondem no ku say batu au Ayo! Oi! no ku say batu au say batu de gollo say batu de gollo Ora! sketare torodo torodo ko dañi rokki dañi renda ay torodo dana miloto Dejeje! dese hale dese wanti dibite Honorable! monali dar jamma anan mi dana ni biya dese ne wanti no dibite Ayo! imi wa wonde ko sudo kaja yodo hamadi amadu tane tanam ko nyebe gawri poti oy babaraki Honorable Jepise! Musa Hamad Ahmadu! Tadu Tade Mokoti Bade Musa Falesa Media. Ayo! ko kana dibite Honorable! ko kana dibite Orko Jepise Suga! Musa! ayiranda Ayo! yo alla junu balde biningura chela angona minisa Mariam Jerry! baboyam Bandiraɓe sehilaɓe ari ha heeɓi ɗo wawa wasde kadi hadde ɗo nde wonno hunde fof dañato fuɗɗi kadi dañato haaɗi en gardama hen ha ɗo eɗen gadodira noon e fuutankoɓe ɓe so wiide soɓe pari en pari soɓe parani enen en pari anniya e fandare nde joguiɗen e debbo ceɗɗo o nde aduna o fof seeɗoto ɗum aduna o fof settoto ɗum goo bisimillahi hakkude ɓiɗɗo e bammu mari ko ɗo heɓori hadde mbimi laare yeeso ha yeeso kadi ko lawol ɓooyata inchallahu rabbi en puɗɗima en puɗɗorima aada e cosaan ma en gartuɗo so en gartiɗo inchallahu rabbi ko ɓuri ko wonde plus pur ma en kollit ɗum ɓaade mbiɗen ko aada e cosaan so tawi wonno ko wutte walalde woni turas aada e cosaan so tawi ko tuuba ko walalde woni duuro walalde ina satti ina tawi kala ko fina tawa kala ko fi aada e cosaan ni ɗum noon hakkude mon e Mariam Jeeri haɗani ɗo ɓooyata inchallahu rabbi ma wat ko ina darte ma wat kadi ko ina laare inchallahu rabbi bamma noon jaɓi kadi bamma wi ko jaɓi inchallahu rabbi ma en gandi fuurankoɓe wonde en jaɓi to banggue kadirɗe ɗo siftinde on wonno toon ko jaltaɓe walalde jeema e walalde teddugo ɓoki ɓoki e ndeede afama wona ufal wona afal jaltaɓe dare seyɗo salli kalidi salli sambama omo wallodiri e gorko toroɗo ɗi inne ande o joom jamanu jiɗaɗe moɓe teddinaɗe e sukaɓe guinnaɗe wiyamamma baydi tigui tigui ko dia o yetta oga banggue to banggue yaadiɓe Mariam Jeeri ko ɓinguelam wiyete ko karas yetta ko kome ko tanum seyɗo salli kalidi jaltaɓe walade on ko ceɗɗo jeeri mbeñu ganda sam Mariam molo barogo o wiyete ko Kumba Hawsule o yetta ko Diop oɗo ko holi on oɗo woni jeyɗo sababu tekkuɗo rondi nde ɗo dillere o joom jamanu jiɗaɗe e mawɓe teddinaɗe sukaɓe guittanaɗe gueɗal e yontuma timmi mankani o jiwowo e turki ko debbo yaltine bowal ko debbo joom kawɗi kawnuɗo kawade mo ñaldade e kawade tawno kawɗi kawade fofde ko debbo o woni mi chéri madame Ba chéri Ablaye Mamadou Rassi gorko toroɗo nana waali to e dowlaji dentuɗe Amérique e ko wona ɗum o ko Oumar Diop tanum salli Samuel Moussa Amadou sama demade mi rokkamo bose mi waɗamo jaltaɓe walade tanum salli Samuel Moussa Amadou sama demade ɗo modi jamma wiyete ko Oumar Diop ko ɓi Ousmane Hammadi ko Diop o yetta min nawtatamo kay hay min gartirtamo ko ɗo e balle walade salliɓe sambira to huufi to haalirde ɗo huufanno on ɗum ko miskino Allah Pomara Doole do follo Mamadou Seydi Samba Aydi ginnaɗo wiya Soumari Seydou Sali Kalidi kañum woni présentateur émission men Sifaa hanki pinal hande tawi ko émission baɗo to e Piindi TV mo mbiyeten Piindi Média la meilleure des télé de toutes les télé ɗum no bandiraɓe sehlaɓe en mbi à la prochaine fois inchallahu rabbi Allah jarama on jarama yo Allah yoɓon moƴƴo